Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on kelanama khairuji ɗuɗɗi laroɓe videoji amin hedi chaîne jeyi fasaha tv. To hande ma ɗum moɗon bi'etero Abdulkadir Abubakar haɓe wardani en be videowol kesol dow yettore. Alhamdulillah en gadino video hesiken ende jumbare en kolli seyo meɗen e ɗuɓɓe bo kolli seyo muɗumen ha cikkugo chaîne meɗen. Abonnement maga mana subscribers maga ciki dubuɗa mana 1000 abonnement 1000 personnes abonnement mana ujunere dede koɗo wonti be meɗen larata videoji meɗen dede himɓe ujunere wondaɓe en kolli seyo majum bandiraɓe to Allah lamiɗo hoddiri hande bo ɗum seyo majum en giɗi en puɗɗita en kolla nden bo be andinore dow ko larani videoji meɗen jeeno ngaraɗo bandiraɓe. To kadi bandiraɓe ha ɓawo ha ko sali en gadi videoji ɗuɗɗi dow ko larani android, videoji ɗuɗɗi sosai en gadi dow ko larani téléphone android, nden bo en gadi videoji ɗuɗɗi sosai dow ko larani social media mana réseau sociaux, bi mana videoji dow ko larani kujeji réseau Facebook, irum TikTok, Instagram, YouTube, WhatsApp. En gadi video majum gotel ni ha en jotti yettande mari video 88 ha chaîne jeyi fasaha tv. To Allah lami ɗon hoddiri en giyan ha videoji meɗen garandi yeso canje ɗuɗɗum en canjan kujeji ɗuɗɗi sosai, kujeji kesi on en kaɓi waddugo. Irum en kollan noy ɗuɓɓe meɗen ɗo ƴamta ɓe wiyayo ndo lara ha commentaire accu bo tokkoto en hedi whatsapp am ɓeɗo wuro wiyayo Ousseni marine haje mi holla ɓe noy waɗata kamɓe ɓe monta video maɓɓe wurto bana jeyi am ɗo. To kadi wakkatiyel gotel ka fotai a waɗa video a hollan dani goɗɗo mumtirta video majum on ha wurto, amma en ko an darseje majum to Allah miɗo hoddiri kala video pat en ko adar sere wore video futar sere wore video futar sere wore dede ne hakkilo goɗɗo famata, dede no goɗɗo famata no ɗum mumtirta video ɗum wurto be téléphone mara android. Inchallah mi yiɗi en gara darseje majum kanjum bo non ɗiɗi ha nder ko en canjata bo en giɗi en kolla ne goɗɗo mumtirta photoji graphic designer. Video kan ana setto en kollina on ɗum dara kullum, amma bana photo graphic designer bana on giyata ha sera banni irada photoji banni ɗo mi yiɗi en kolla ne en ganata en mumtira photoji majum bandiraɓe. Non ha fahin kanji man ɗo mumtugo photo ndo ɗon mari fa'ida sosai, ɗum laabi keɓal on a heɓran be mumtugo video a heɓran ceede ɗuɗɗe to Allah lamiɗo hoddiri fondima be geɗal maɗa a heɓan ceede ɗo ɗiɗi. Non tati man bo ɗuɓɓe ɗo ƴamta min ɓe giɗi e mara konte kamɓe ma ha YouTube. Ay to ha ekkitake mumtugo video, ekkitake mumtugo photo kam dole malata ayni ha an ba waɗa video a wata ha chaîne maɗa YouTube kam dole an bo sai a ekkiton ne watta créa compte ha YouTube. Inchallah kanjum fu mi waɗan darseje majum ɓawo darseje mo video montage, darseje graphic designer mana photo montage en tokkitinan ne watta créa compte maɗa ha YouTube an ma a fuɗɗa ɗo wata videoji maɗa himɓe ɗon laare. Mi hollan on ɗo majum kanjum bo non tatawol man bo ko bo mi wiya tatawol amma ɗiɗawol yimɓe ɗo ƴamta ɓe giɗi e mara compte TikTok monétisé kanjum fu mi hollan on ha chaîne jeyi fasaha tv ɗo. Amma to hidde ko mi holla on ɗo majum ɗo surtout laatake on ɗo abona ha chaîne amin jeyi fasaha tv ɗon dara abonnement to min ɗon giya himɓe ɗo ɗuuɗa on ɗo abona, himɓe ɗo ɗuuɗa on ɗo partage min bo ɗo hokkami sembergo video. Amma to ɗum de'in wala ɗum abonata ɗum partageanta amin videoji amin, ɗum ɓiɗanta amin like be ko nande majum, ɗum waɗanta amin commentaire na ɗum waɗata ko mi andi videoji min wala haɗi jata ɗum hokkata amin bo sembe min ma waɗan kon videoji majum. Amma ne to min gi abone amin ɗo ɓesdo like ɗo waɗe ɗum ɗo partage videoji majum, himɓe ɗo ngara commentaire ji ɗo kam hokkan amin sembe minin bo min tokko waddango videoji fere dow kolimtaro. Accu kolimtaro ma kujeji ɗon dur je to woli en ko en paami ɗum nafan ɓiɓɓe adama en ngara videoji men en gadda bandiraɓe.
eni do hafahin hade dai sei bebe cikugo chaîne meden 1000 abonnement personne do mari haje kala goto mono fu wada video il tamu gelni goda selfie o wada video to hollugo amin kanko mawdo sei be cikugo chaîne amin 1000 personne do toni hawari banni min godi kado mako je min dokkata mo kanko bo inshallah nda lamba amin ha lesto lamba MTN ko bo lamba orange ngota nga hosi fu lamba wasa on a hosa worwana a yerbana video majum mi lara mi andi aseyake nden o kama kado mara go biatama da ko hokkete selto mi lari video majum wari banda en non fahin kayjutu abonugo ha chaîne Fasaha TV ta aboni a hosa bidana video do like a partage der groupe ci mara heba dubbe ndara video jum kambe mabbe tasko be ngona der sirri en ngadan video ji duddi sosai on kollan ne montirta video inshallah ngam majum ngatanen hakkilo der video ji meren kabbudi wargo yeso be do mi do wen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mo modon bete do Fasaha